coftal ɓallimen Aissatou Ly heeɗiɓe refi fulfulde yewtere coftal ɓalli men on calminama on juurama eyo min garti kadi yontere nde yewtere mon kaleten hande ko haala CHAN jonte tati keddi guel kawguel waɗa urƴa gam andude diɗɗe kawdiroje hono guɓaɗe tafirte kañumne ma waɗe alarba arore nde e banggue mum noon kaf kañum ɓeydi jomnari ƴettuɗo desewal ngal hikka rokkete Mamin Kal ko yowiti ɗum Mamin Kal kadi e banggue Guinée pellital ƴettangal beela ittude eltowo diɗɗal jahawal CHAN ngal matte ɗum addanta diɗɗal Guinée caɗele so diwi kabaru CHAN tedduɓe on tinide yontere Didier Deschamps eltannoɗo eltowo mbiyen diɗɗal France kañumne andini rototo golle on saaha Eric Chell eltannoɗo Mali kañum heeɓi golle to Nigéria tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men bisimilla. min calmini heɗɓe karallagal ngal Malang Sonko e Sara Doumbia yo ɓe gonno koye gurte ɓe garti min kabra on tan kadi kanko Malang o heeɓi boobo min wi yo Allah wurnu barkina e o nanani o wonto omo waɗa maale min calmina kadi yewtidiɓe men hande noon ko Dieynaba Sow e Mamadou Fall e Yoro Mangara godduɗen yewtere nde Arouna arani saabu wonde suno min mbi yo Allah yurmo yaafo jaaɗo iyo Dieynaba mi salminima. Mi salmitima Aissatou Ly calmini heeɗiɓe kala. iyo Mamadou Fall miɗa sikki moƴƴi han kadi hande a salminama. a salmitama Aissatou en calmini kada hettiyakoɓe yewnama de min calminima no fewi machallah wayri jonde wayrino Yoro Mangara mi anda so tawi aɗa nana min anni a salminama. allo Yoro mi salminima ala o nanani eyo tedduɓe en jokkat tan mi haalani on en kalata haala CHAN kono hade min garde e on kabar min gadortoɗen ko kabaru kawguel coupe CAF ene wayno noon e oɗo saaha kawodire e ñalande joyaɓire ɗe ene goni e wadde kawodire kewɗe ene goni e wadde e oɗo saaha Jaraaf e ASEC mo Abidjan ene goni e fettidde to dinguiral Diamniadio ko gollidiɗe men Ibrahima Niang noon wonani en toon Ibrahima Niang a salminama. a salmitama Aissatou Ly mi salmini wondiɓe ma eyo holno kawodiral ngal yaari mate sukaɓe Malick Daf ɓe ene mbakkili eyyi oɗo saaha noon kamɓe gardi kamɓe gardi oɗo saaha Jaraaf noon ardi e loggol Abdoulaye Waly nanni ɗum e dawal gadanal ngal caggal noon ndeɓe petti silmaji nogas e joyi andu tan kawodiral ngal hakkude ASEC Mimosa e Jaraaf ene wawi noon rokkude tan Jaraaf yetto e ɗawal ɗimmal ngal so tawi noon o heeɓi polgu saabi oɗo saaha omo yarata e toɓɓe jeetati poñuji jeetati e dow ASEC Mimosa hadde noon kawral ngal waɗa tan ko hay goto arani nadde saabu noon kugal ngal CAF fawi e dow Jaraaf ɗo e kawodire tati Aissatou. eyo a jarama Yoro mbiɗen wiya Yoro a jarama Ibrahima Niang min gartu e ma a jarama laaɓi ene wayno noon e oɗo saaha ko Jaraaf ardi eɓe loggi loggol gotol so ɗum jokki noon ma Jaraaf waw tawede mbiɗa sikki jinnoɗa wiide ko nayeɓal timmal o wi ko ɗiɗaɓal dawol ɗiɗaɓal kono mbiɗa sikki ko nayeɓal timmal eyo en gartat ga henne e Yoro a salminama ko adi foof ala Yoro heɓaka eywa wadde en jokkat yewtere nde ene wayno sukaɓe Malick Daf ɓe mi haali ɗum kolliri hande wakkilare e tinnare saabu kamɓe ko darme ko jiime ko teska gila nde kawguel ngel walla kawodire puɗɗi ha joni ko gol woni loggol mabɓe ɗiɗoɓol ngol ɓe nanno tan ko loggol gotol Mamadou Fall. eyyi hande noon aɗa andi ngal ɗo pijal hakkude mabɓe
e ASEC mo Mimosa ko pijal bangal fayida sabu no mbiruɗa ni oɗo saaha ko kamɓe jarafnaɓe kamɓe gardi hande noon aɗani kamɓe poti ko ardade gam ɓe ɗamino yaade e timmal nayaɓal comme no mbiruɗa ni sabu ɗum sa ƴeewi kadi hande kadi ɓe gari ko yoftade ɓe jehino toon ɓe piya loggi ɗiɗi eyyi hande noon kamɓe kadi ɓe gari ko yoftade kono tagui ɓe nanni gotal kono noon gasan taw eɗen ɗamini noon eɗen ɗamini wonde jaraf ma fool eɓen e dawal ɗiɗaɓal ngal Yoro Mangara salminama. mi salminima Aissata mi salmini ɓe gonuɗa e studio o foof eyo min goni koye haalde kabaru kawguel coupe CAF e oɗo saaha hakkude Jaraaf e ASEC Mimosa ene wayno noon Jaraaf loggi gotol mate an aɗa ɗamini Jaraaf ene wawi ɓennude. eyyi Jaraaf ne wawi ɓe fiide hande ɓaade match o ko Sénégal woni ko stade mabɓe ko leydi men mi sikku Jaraaf ne wawi folde ɓe ɓaade Jaraaf noon garɗiɗo équipe o Malick Daf ne andi no feewi kala ko woni fettugol e nder Afrique o joguima équipe nationale o yeehi e club aji kewɗi port autonome de Dakar o yeehi o andi o yii e mi sikku noon o ngol lawol hikka o totama kadi kaalisal seeɗa pour yoɓe mbat ko moƴƴi e coupe d'Afrique o ɗum sahi min ɗum wona surprise am wona ko bettimi amin kam e bangam Dieynaba mi anda an holko hen yiyande ma kono min ma taw koɓe goni Sénégal ko tagui ɗum ene woni avantage mabɓe kono min kam mi ɗaminanoki ɗum saabu sa yi Jaraaf hande ko holliri hikka ene wayno ɓe loggani loggi kewɗi mate aɗa ɗamini e guel kawguel walla ngal kawdiral en gartatani e kabaruji e kabaru Jaraaf miɗa sikki saabu ene waɗi toɓɓe kewɗi en gartani kawdire goɗɗe baɗɗe e coupe CAF o ene wayno Stade Malien kañum kam koko hawa Dieynaba tigi pottirde hande no mbiɗani Stade Malien koko hawa tawini haymo ko Stellenbosch football club haymo noon ko baluji ɗiɗi e ndiga e on ɗon saaha kadi Luanda Soul kam RS Berkane ɓe mbaddi ko ndiga e ndiga hakkude mabɓe Orapa football club kanko noon ko USM AG folimo baluji ɗiɗi e ndiga baluji ɗiɗi e gotel Aissatou e onon saaha kadi Bravos Meskis kañum noon ko Simba Sport Club kañum ɓe mbaddi ko kanko foli ɗum bal goto e ndi walni oɗo sahani ɓeɗe sikki kawdiragal jofani ene jokki oɗo sahani kani ko ɗekki woni hakkude mabɓe gotel dogi hakkude mabɓe aɓene hojom 97 e onon saha no mbiɗen ni Jaraaf ko kanko loggi gotel e oɗo sahani henne ha joni Zamalek kañumne fuɗɗima loggude loggi ɗiɗi kañumni ardi association Blackbirds kanko noon Mozambique kanko noon kanko ardi baluji ɗiɗi e gotel ha joni kadi pottiɗɗe nane jokki Al Masri kanko noon kanko ni e Enimba ko bal Enimba ko bal gotel dogi hakkude mabɓe e CS Sfaxian kanko noon e Constantine ko Pola kanko ne baluji ɗiɗi e ndiga dogi hakkude mabɓe oɗo sani aɓene hojom 97 Aissatou Ly pottiɗɗe nane jokki eyo a jarama Dieynaba ene wayno ha hande mi anda so tawi ma heeƴ hen haala Ligue des Champions ka wondiri ñalande joyoɓire nde ko hen gona mi anda so tawi ni est ce que mate jofani walla heddi hen tan ko kawdiral gotal mbeɗe sikki gotal ko waktuji sappo e jeenayyi foti dogde hakkude Alkilal wondude ha joni e Young Africans kamɓe poti hawrude eyo habrude toon tan e oɗon banggue kam TP Mazembe Lamin Ndiaye eyo kamɓe kawama ha ɓe jooɗima e oɗo saaha noon mbeɗe sikki ko pyramide FC kañum ɓenni e dawal nayabal timmal ala li kañum ni nana ɓaɗo mi anda so tawi ɓenni suwa taw mo Orlando Pirates kadi mo Afrique du Sud kañum ni ɓenni e dawal nayabal timmal tedduɓe en jokkat ha hande yewtere men en kalat haala CHAN ko haɓɓodi e CHAN saabu CAF noon addi kaɓaru mawɗo wiidi kala keɓɗo desewal ngal hikka jomnari ne rokkete ɓeydama nawama ha hakke milliard ji ɗiɗi ɓe kalani ɗon saaɓe mbi kadi ha no pottital ngal yuɓɓinirte ni maɓe ɓeydu hen kalis ha yuɓɓinire no haniri ni ene wayno tan Yoro ɗum firti ko CAF
ƴetti ko pellital woni ko e koyɗe ƴellidde kawgel Chan ma rokkano ko hakke muɗum fettoɓe local ɓe mbayano fettoɓe kan walla fettoɓe leyɗe Europe hol yiyande ma hen? aɗa andi neɗɗo ko kañum hokkata ndimagu e ko yooɗi ko jogii par ce que sa jogiima sa wi hannde a waɗi créé Chan mbiɗa mbaɗirɗa ɗum ko pour fettoɓe e nder leydi ɓe ɓaade heewɓe maɓɓe mbawa fettude équipe aji mawɗi ɗi ɓe mbawa yiyeede sa waɗi ɗum a waɗani heen kaalis yimɓe ɓe ɓe coftata ndar leyɗele gonɗe ɗe Afrique du Nord woni Maroc en Algérie en Égypte en ɓe jaɓata ni arde ɓaade ɓe mbiyat minen équipe aji amen ɗi aɗa jogii jour uji mawɗi so ɓe ngari ɓe gañoto mais sa gañima ala koto teteɗa minen min garani so ɓe jiɗi aɓe jiɗi ɓeɗon yoɓe gartu ɓeɗon yoɓe yo ɗum darane yo ɗum won fijirno mawgo wayno no coupe d'Afrique ni ha yimɓe ɓe mbawa yeeyde kadi droit TV ji ɗi so tawi équipe aji mawɗi garani a wawa yeeyde compétition pour jeeya ko wiyete ko droit TV jeeya ɗum téléji mawɗi ɗi par ce que hen keɓata kalis ko ma mbaɗa kalis kewɗo e dow tabal ngal fettoɓe mawɓe ɓe mbawa arde walla yero ko mbiɗa ko mbiɗa sikki nde daranomi kabaruji ɗi ni mi anda holto ɓe mari ɓe battinima eɓe jeelatono Algérie yo ar mi anda holto ɓe battini Mamadou Fall Algérie ɓe jaɓanoki ne de ɓe jaɓanoki eɓe cabbiɓe ɓe ganda noon holto ɓe payata kono no wirini tan ko noon aɗa andi oɗo saaha sa ƴeewi ina wayno Chan o haqqe mo fonno rokkede o rokkaka oɗon haqqe hande sa ƴeewi so wiyama Chan ina waɗe e Afrique mbiyeɗa Égypte ala hen mbiyeɗa Tunisie kadi oɗo saaha holliti wonde kañum kadi arani mbiyeɗa Algérie oɗo saaha nani yelwe no mbiruɗa ni ɓen fof so garani oɗon Chan hol valeur mo jogoto ɗum kadi ko namdal ɗum waɗi noon hunde nde wona tan ƴettude kalis tan ina ɓeydira hen oɗo saaha sa ƴeewi felital ngal noon ko tagui ɓe mbi eɓe ƴetta kalis ɓe ɓeyda hen boɗandi ɓe jeehi haaɓe nder ɓe paami wonde oɗo saaha haqqe mo ponno tottude Chan o ɓe tottirani ɗum haqqe oɗon ko on ɗum noon ɓe jiiɗi fewnidde woni ɓe mbaɗi ɗum rectifié ene wawi taw ko ɗum koɓe mbawi hen ɓeydude pour yo Chan o wa no foti waade kono yoɓe guittu petto Afrique kala taw leydi ma ko Afrique woni aɗa wawi fettude sa ƴetti hande Sénégal Fati woni goal TP Mazembe mais o wawa joude Sénégal ɓaade mon joueur leydi woni ɗum ɗon soɓe guitti ɗum ko nden Chan o ɓurata heewde doole fettoɓe Côte d'Ivoire wonɓe Maroc fotteɓe Sénégal wonɓe Égypte kamɓe fof ɓe mbawa arde pour ɓe kokka doole Chan woodi eyo ko wona ɗum ha hande kabaru Chan diɗɗal guine ngal mbiɗa sikki wonko ene wondi e caɗele saabu kañum ni eltowo muɗum wiyama yo itte saabu kayidaji eltowo muɗum ha e cukko muɗum fof saabu kayidaji ɗi jogui wona jogaki kayitaji timmuɗi ko ɗum kaaf wi kamɓe ne mate ɗum ɗon addantaɓe caɗele e banggue ɗum ɗo ɗum no wiyeteno e banggue pottital ngal ɗo e jonte tati tan ma kawguel Chan fuɗɗo soɓe mbiyama yo eltowo diɗɗal ngal lomtini goɗɗo adde mate addata césure cassure on mo ganduɗa kañum wowno rewde sukaɓe ɓe kañum andi sukaɓe ɓe so goɗɗo addama kesso ɗum ko caɗele goɗɗum kadi woni ha tolno ɗo ɓe jaaha ha tolno ɗo puɗɗo wiide a oɗon yo itte saabu kayidaji mum moƴƴani holno on waɗi ha ari ha tolni ɗo ene eɓe puɗɗa haalde ɗum ɗum kadi min e yiyandam ene caɗele ene ɗon ko welsindare woni ɗon par ce que a wawi joɗade guilden ha joni a ala cukkoma ala kadi sa ƴeewini kamɓe wonɓe toon ɓe ewɓe mabɓe mata ko goto ni oɗo sani wonni wiyene jogui walla jogani on ni ɓuuri yakorede wadde ɗum ɗon ko welsindare ma on kadi min jagum kono hersinini jahon ha mbadda équipe ha waɗa qualifié ha heddo aɗa yaaha wiye ala ɗum ina hersini e pottal ba hersinini hay Afrique foof so par ce que jaydeji foof nene kaala hen hunde wona hunde mbawno rentade ɗum
parce que wona sino ko keblo gotal kamɓe eyo noɓe tottirta équipe ɗum eyo licence walla noɓe haare eltowo arde ene hokke jiɗɗal yo eltu ɗum ma hokkay maɓe namdu jomum so tawi ene jogui kayitaji timmuɗi kono an jiya ɗum tan gara totta ɗum taw a humpitaki ɗum ɗon kadi mate wona caɗele eyyi no wirini banggue Guinée ko welsinare saabu ɗum sa ƴeewi aɗa andi hande gam aɗa elta kippu poɗɗa dañde ko kayitaji ɗi ganduɗa ko ɗin kayitaji dokkatma an mbawa eltude kippu oɗon saabu ɗum hande sa ƴeewi wiyama licence CAF A licence CAF Pro wiyama kadi licence pro sa ala ɗum a wawa yaade nawa kippu ko fati batte chan walla batte hay sonona chan coupe d'Afrique des nations walla won hen ko ganduɗa ko ɗum compétition ngaji ɗum ɗon noon e mbawata wiide Guinée Conakry kamɓe noɓe cuɓori ni ɓe cuɓgoɓe fayi ɗum koye e lawol wona lawol saabu ɗum sa ƴeewi aɗa andi an sa gayni ɗo henno to pata to ko ɗiɗo kayitaji namdetoɗa mo ala licence dal fotani jogade namdetoɗa joni noon an saɗa suuɓo poɗɗa ko suuɓade mo ganduɗa ina jogui ko ganduɗa gandal mum ina jogui kayitaji mum mari kaf kadi feletake on banggue kamɓe kayidaji ɗi ɓe namdoto ɗi foof heewani licence pro licence goɗɗum e goɗɗum yoro ala wona ko heewi aɗa andi neɗɗo sa ummanimo hunde wona ko saɗi aɗa andi nden koma ngara ha caggal leydi ne mbaɗa ɗum joni kaf ƴettata ko ɓurɓe ɓe ñeñƴude e banggal ngal ɗon ɓe gadda ɓe ha e nder Afrique ɓe mbiya ɓe ngare jangge ɓe totta mon kayitaji ɗi aɗa andi neɗɗo a yiɗat kadi ko moƴƴi go mbeɗa andi aɗa andi leyɗele men ɗe aɓe jiiɗi woni fof aɓe jiiɗi ko wiiɓe goo ɗiɗiɓel ngel mon fof yiɗani ko bandum hay sa ala a wawa ko antotete ɓaade ko min woni ɗo ko ɗum woni bone ɗe joni noon mbeɗa andi no ɓe mbatta ɓe mbiyata bon ala ɓe mbiyatama a fotani ardade équipe o mais ɓe mbiyatma ka a fotani joɗade e ban o mbeɗa andi ko ɓe mbatta ɓe goppatmo e équipe o ɓe mbiyamo liggoɗo e mo ganduɗa kañum ne jogui kayitaji ɗi so ñande match yo ari oɗon yo jooɗo e ban an gonaya dow tribune ko ɗum ɓe mbatta hay Europe ɗo aɗa yiya équipe aji waɗoɓe ɗum walla ni ɗo Europe ɓe joɓa par ce que ɓe mbiyata so ala kayit o lewru match kala ko 70 000 € walla 100 000 € ne woodi ɓe ganduɗa ɓe joɓat match fof 100 000 € joɗɗa e ban te ala kayit ɗum noon ko wona lawol saɗa siftora hay Casa Sport dañino caɗele ɗe ɗon nde ɓe jahanno ɗo en e compétition africaine nden ko Demba Ramata Ndiaye ni Demba Ramata haali gonga ɗum dene hamni kam tedduɓe yo en guddar kabaru chano payani kabaru goɗɗo ɗum woni haala Didier Deschamps paɗen koto France saabu kanko Didier Deschamps kanko woni eltowo diɗɗal France wandini noon o rototo golle holno o alhaali yaari en keɗoto jangtore nde Ceerno Moussa Bah waɗani en ko e télévision TF1 Didier Deschamps eltowo kippu latoɓe ballon faransi andini fowtoto golle makko caggal folutiral windereyankowal hitande ujunaje ɗiɗi e noga e jeego fof mum haray Didier Deschamps ardike kippu faransi latoɓe ballon duuɓi 14 e nder ɗen duuɓi kippu faransi on heeɓi mbuñaji buyi wono mbuñaari folutiral windereyankowal hitande ujunaje ɗiɗi e 17 Russie Ligue des Nations hitande ujunaje ɗiɗi e noga e goho hewtugol rawnode Euro 2016 folutiral mondial hitande ujunaje ɗiɗi e noga e ɗiɗi Qatar gila o elto mo duuɓi 56 holli o darnay golle makko buy hino yeddodirde inde lontotoɗo mo ɓurɓe hino tamƴini ko Zinedine Zidane eltowo Real Madrid kiɗɗo lontoto Didier Deschamps Zinedine Zidane hollino faale mum ardagol kippu faransi kono ɗo e ɗum fondo arano Didier Deschamps koyo faransi wawu tawdede ngal folotiral windereyankowal satingal États-Unis Canada e Mexique hitande arore Ceerno Moussa Ba Paris RFI jarama Ceerno Moussa Ba e o haali noon haala Zidane kono haade min garde e nden toɓɓere taw daroɗen o wi ko kanko no kadi o rototo golle koye hitande ujunaji 2026 caggal kawgel manguel adunaru fuko koyngel hitande heddi hen hitande feccere mata yawani o yawani wiide o rototo golle Yoro non mi sikani arandi yimɓe ɓe kaltani woni ko windano ko hakkunde makko e fédération ardiɓe football France koko gasata oɗon waktu gasata kanko noon o wi o yahat
mais ko neɗɗo way kono neɗɗo tottaɗo lahal tew ñaama ha ɓirta lahal ngal mbiɗa min nde mi haari a haarate gasiya duuɓi sappo e nayyi duuɓi sappo e nayyi ya ɓirtu lahal ha gasiɗe wonnoɓe min keni haawimi to kanko hay sinno haalano kay o fotani ɗaminade jottade maaro kam non ɓirta c'est évident français tubankore wiyata c'est évident maaro o adi tan maaro o wi ko yo ado tan haalande ɓiɓɓe France saabu ñigoje puɗɗima wadde ko nandi hen et puis ɓe o addunoɗo kamɓe fof ɓe jeehi Giroud yeehi Griezmann yeehi kanko e Mbappé ɓe mbaddi et ko joni ko sukaɓe gartata o wi matude ko hesɗi min mi ala doole mum mi ala ni jot mum komi jaha o ɓaade gasi kay ya ɗum kam yimɓe fof ne gandi ɗum ɓaade a wiyaka arɓeede ne a wiyaka aɗa ɓeyde kanko mo andi gasi ko noon min bettanimi eyo namdal noon ari mi anda so tawi mamin keɓ temps nannude ɗum woodi keɗotoɗo walla heɗotoɓe ɓe mi salminiɓe ni Ouseyni Tall Oumar Bassoum kamɓe fof ɓe calminama en keɗoto tan ɓe gaddi namdal garten hen joni. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu coftal balli men RFI fulfulde on calminama aray ko nannimi ɗo ko humpitagol fi mercaton kon no fewdori e yeeygol ngol est ce que fuɗɗike aray kadi mi nanno ɓe wowla fi Zinedine Zidane wondema kadi 2026 oɗo Didier Deschamps o accay équipe de France hara est ce que Zinedine Zidane no mari chance wawde dañde on ɗo hendagol on ɗon entraînement équipe de France est ce que ɓe wawimo waɗude hoolare walla ko hombo tanƴini ɗon wawata jogade équipe de France tawa hara ɓe wawa heɓde polgal ko Lamine Billy Baby immorde Gambie. Iyo Lamine weltanama Mamadou Fall hol jaabuyoma e namdal ngal no yawi. min noon jaggumi tan ko oɗo saaha Zinedine Zidane so tawi omo iɗi ko kanko woni ɓurdodirade oɗo saaha ngam o welta kippe mo France. Eyo Yoro anne hol yiyande ma hen mate Zinedine Zidane ene heeɓi chance so tawi tan kanko omo yiɗi mo ƴettu mbeɗa andi duuɓi ɗiɗi caggal omo yitno o waɗi fof pour yo ƴettu mais aɗa andi kamɓe France 98 ɓe labdani reedu hakkude maɓɓe Deschamps yiɗamo yiɗa Dugarry yiɗa hen hewɓe kañum ɓeydi contrat mum pour kanko yo oto ar joni noon est ce que ɗum ɗon hedde ɓerde makko mi anda mais somo yiɗi ko kanko wonata so wona kanko wona Thierry Henry wona Thierry Henry Dieynaba classico en gara he classico saabu gasi haalawi kono maaro mami ko ɗum cakkitirtoɗen saabu hande super coupe d' Espagne o ene fiije to Jeddah to Arabie Saoudite hakkunde Real de Madrid e Barça mati aɗa sikki Real ene wawi yoftade ko Barça fawno ala mi namdota komo ni an Yoro ha Mamadou Fall kaali oɗon o mi namdota ko ɗum tawi yimɓe fof ɓe gandi on mo jinganta la illallah Mamadou Fall mi heeɗima eyyi oɗo saaha noon ko en tout cas wulino de nayyi ala ngol ɗo wulata no fewi en tati en eyyi oɗo saaha noon sa ƴeewi Barça no darori ni Real no darori ni wadde parier oɗo saaha e ngoɗo fijo no tubakoɓe mbiyata ni ko risque min jaggumiɗa a watta parier mon fof e mabɓe ene jogui arsigue ɗumɗinde hawde nawde kawguel ngel yo Yaro an holmo jinganta e doole hande ɗe mi sikku Real heedi ɓe yeeso wallahi min de ɓaade ko Real eyyi ko ɗum ɓurmi yiide dal Real fiyat classique o ari ɗo noon ɓe mbiyatno noon Yaro en mbiyatno ala mi haalano ɗum de sen wadde mbeɗa mbinamamin nden ko Barça ko holliri ko kañum wawi ɓe kamɓe fof suka amen arti ɗo kay joni patanta suka mon arti paden an Dieynaba artir hakkille ma andu ngollo kam ngollo on keɓata hay ndiga hay loggol gotol on keɓata Real ma lappu mon appel goto ndeñinen mon onon no Barça nawi luggude mi anda hol gagnatoɗo kono Barça ma luggu Barça ko boni ko foti Real tan hol score dokkirɗa no foti ngol ɗo ɗiɗi tan min peccata hakkude nayyi ɗiɗi e ndiga
yero mami nodde 20 mbeɗen fadi mi wawa fadi noddam non mbiɗa sikki oɗo saaha ko royal heedi dow basa sa yiliga o koɓe mbaɗi ɗon ha e toon kamɓe keedi dow basa nani jonde royal basa way kono man yu e city ni man yu ko tampi ko fof so fatte city tan darnat koyɗe batani ko noon wadde royal darnat koyɗe tedduɓe ma laaɓɗo e yamƴe 19 kawdiral ngal ma watta ɗum noon min dokki on aadi minen alete arore e yewtere wonde e toɓɓe goɗɗe min jetti on heɗugol mon lobbol min jetti hoɓɓe men min jetti heɗɓe karallagal ngal